hasidagal ewa ko hasidagal jiɗɗen ɗo hannde goto men fof haala holko woni hasidagal hol kadi ko woni e gilli ɗum holko woni e ngañu ɗum noon kala e mon jiɗɗo hen konngol ene wawi windude walla uddide micro mum seesa tan ara inchallah taala e ɓeyden hen wooda goto hen fof ko ɓeydi hen inchallah ma wallu en so Allah jaɓi mbiya noon abbitiɓe sohna sumari en calmini e musidɗo men Abou Oumar ceerno Abou Oumar ne kañum kadi abbiti eɗen mbiyamo bisimilla makko e radio Kokkliko international en mbaɗi yiide mon en ƴeewa kanko woni kadi so selli ɓa sikko ɓeeɗo tan goni abbitiɓe ceerno Ibrahima Ñanto Touba kanko woni kadi o naati eɗen mbiyamo kanko woni kadi bisimilla makko e radio Kokkliko international sohna e to hor kadi kanko woni kadi en mbiyamo bisimilla makko ɓeeɗo fof ko abbitiɓe ɓoggole e ceerno Mamoudou Diomo ka heeɗi kañumne kadi en jii ɗum ɗo hen en mbiya ɗum bisimilla mum e radio Kokkliko international sohna Mirilla e annene kadi a salminama a juurama a wiyama kadi bisimilla maɗa e radio Kokkliko ɗum noon Aissata Fadba roma ƴeewa holko mbaɗa ɓeydande en yimɓe ko musidɗo men ceerno Mamadou Yero en wawi noon fof kala mo jiɗɗo wellade hen gongol onen Kalidou Camara en min mbi on bisimilla moɗon e radio moɗon Kokkliko international waɗa ko point mon hoode moon fewndade so Allah jaɓi seydi micro ma no udditi seeɗa tiri uddumo Alou Seyni ewa so tawi a noddi ha gasi wat jeez mbaɗa 6 on sama micro ma uddo mbaɗa jeez mbaɗa 6 ma micro ma uddo inchallah pani haadi noddirɗa ko téléphone ɓa sikki mbatta ko jeez 6 walla so tawi mbaɗɗa ko noddirɗa ko Skype ko tiɗa uddata micro o ko a jarama sa welamone kadi ko ene woodi numéro téléphone ko mami ɗa ko noddirde numéro téléphone ne kadi eɓe mbima kadi bisimilla ma e radio Kokkliko international saabu ko so tawi kala mo joguiɗo free so tawi noddi radio ngo ko free ɗon oɗo numéro ene wawi naftade men haade men numéro Europe inchallah ko ɗum ne kadi jogoɗen wadde ko leelani beele en daña ɗo e numéro mo ganduɗa goto men fof so yiɗi natti tan ko téléphone ɗo henne e leydi he tan nati ɗon so Allah jaɓi inchallah taala ɗum noon bisimilla moɗon mon jiɗɗo welade hen sowone mon jiɗɗo welade hen konngol ɗum bisimilla moon Aissata Alpha Ba conference automatic in 30 seconds. ceerno Kalidou Camara denndi ko weltima kadi haalama waɗi fayi nannima famnima min kam no mi jiirumi no miijumi walla enen jiirumi e hakkillam haaside sen ƴeewi haaside waɗa comme no ɓiɗɗo yummoni koɓe fof yaara ene hannde kañum de e kaari ko sillaɓe walla kañum e kaari yimɓe annondir taw kala yehi heen sabu muɗum ni ko yo ɗum bon kañum ko konngol yiɗi wadde hunde mum tan komi haalninomo mi haalnimo ɗon ko neɗɗo haasi kala neɗɗo kuutoto mi haalninomo kadi mboɗi miijinoma ɗum waani koye leydi ɗum jeeya e kadi ngañgu ene woodi sen ƴeewi so tawi a immima ɗo a yi Fuuta walla woodi hasino ni koye nder français naaɓe ɓe walla amérique naaɓe ɓe walla yaa dañoɓe wone gueɗe sago ma ni ko yaw jawdi ndi puisque a yiɗa nande oɗo wiyama dañi woni hanki bam ala no hay ko ñaami ko ɓawa ñaminti ɗum oɗo jawɗo ne holla yimɓe muɗumen to ɓuri dewɗi fof ko ɗon corta oɗo jawɗo ne holla yimɓe ne jogii jawdi hayso toɓi ɗum ɗo galleji hoddi hande o dañi ɗum
ɗum ɗon noon holla yimɓe faarojo maɗɗo oto makko yimɓe leydi ɗum ɗon fotaani wonde mara joomum hanki ɗo dañal muɗum ɓaani ɗon oɗo o dañi ko bammakko dañaani ɗo kadi leñol wiyetaaki si bamonen ari ko basɗon haa maayon yon ngon waasu walla haa maayon on kon yelo ko ñaagoroɓe ko ñaamɗon ko ñaagoroɓe ko ɓorni ɗon kadi ko darala ko koye mon kadi aduno hannde so tawi baabiraaɗo wasi ɓiɗɗo so ari heewi ko dañi sukkangal ɗon damal kono noon woni heen mbiyata tan ko hayde ko hanki mbiranno ko bama e lacciri muɗum an hannde a fotaani haalde a fotaani dillude ƴeewe ko ɗum ɗon kuuɗi kono noon ɗum neɗɗo so tawi arsugo bamum heewani yamana wawi jiɓinde ɓiɗɗo joom arsugo kono noon il faut ko ɓe hanki o ko ni oɗo mum ko ni oɗo yumum ko ni oɗo jaarumen ko ni ɗum ɗon iri jaari neɗɗo fof ko Allah rokki ɗum wonko Allah ne rokkuma huno ko wawa haysi tawi ɗi haasi kañum dina himo kadi jaranema ɓernde bonde Allah ɓeydoro ko bamɗi ɗum neɗɗo on kadi a waɗa wona neɗɗo mbaɗɗa ko Allah kalda kadi mbaɗɗata kadi so tawi a mirima tan aɗa walla neɗɗo kadi Allah ne heewi yantude hen Allah hokkuma hay mbiya min ko dañi ko Allah yaadu muɗum e denɗi dia wallimi ɗum duwaw yo Allah newnu kadi so Allah jibinma Allah newnu sa fini suba tan ya dardo Allah dañako jiya o mbiya min gil dendam mo ñaagini kam Allah gila nden min ni tere no feewi taw kanko ñaagiri tan ko Allah yalla goɗɗo waɗani hen hankadi noon gomamo ɗum woni ko jolfuɓe ɓe kamɓe ɓe gomi ceerno ittan hunde tan rokkuma hankadi daña ko jiɗɗa ko hiigay moom ko woni a yirenen yitere kadi heddo mbaɗɗa hen jawdi ma mbaɗa hen jawdi ma yamani taw Allah newnuno wonno hen kadi ndeɗo yewtere nde moƴƴi puisque aduna hannde o hen fof en jiyani Allah hen fof fetkene nanani kadi goɗɗo ɗaniyaki ene heewi dañde probléme aji kewɗi so ɓooti puisque ma yi action ngaji kewɗi fotani ko wonde taw fotani yaarude hono neɗɗo mo dokkata so ƴeewi jooni neɗɗo neɗɗo ujina nogas fuuta hay téléphone nogas e jeegom ujunere temedɗi ɗon fitti temedɗi ɗimi so ɗi wima andi ko neldinɗa kam ko Allah jarama jarama heeɓi ƴeewa jooni ko an noddito joomum no nguurɗam heeɓi wima waɗa komi jogornodema mi heeɓi a jarama so tawi kadi ko mawɗo ko wi ko so tawi yiilo gaño joni wownu neɗɗo hunde tan wownu neɗɗo laaɓa ɓi tati aɗa nedda ɗum lewru nayi ɓuuru ɗum wasa neddu ɗum harminima haraka wonta noddudema hanka joni joguinema ɓerde bonde wiyo yanema walla yo oto yanema toon haydere naɗa nelda ɗum a darsini hanka joni dañi ko woni ɗon kadi sa ƴeewi kadi jaa ko arsugo mum gasi walla jomum ne jogui caɗele kadi ene haɗa ɗum neddudema hunde sen ƴeewi hunde fof en tan no taw tampere ala hen ƴeewi ko Allah tagma Allah tagi joomum Allah rokkuma Allah rokkata joomum hol jogiiɓe sa kono haani hol wonduɓe cellal hadduɓe jawdi hol wonduɓe jawdi e cellal Allah haddumen ɓesgu neɗɗo fof e feccere nde Allah kamata o mi yawman ɗo tan kadi wona min gorji yewtere nde kadi komi dendaɗo yama hen no welirami ɗum ma yafuno kono mi hakkilo a jarama dendi a jarama dendi ko noon tan goto fof yiyande mum tan jogui ewa enen haaloɓe ɗo ɓe haaloɓe heeɗiɓe ala men haaloɓe koko ɗum ko rewete kalten mijo mum ko woni e nder ɓerde muɗum ko ɓeyɗa ɗo ko hunde nde ganduɗa ɓeyde yewtere te kadi ko hunde kadi goto fof goɗɗo ene heeɗi ene andi ko haalte o eyo ala hen mbiyowo meɗi ɗum saabu ko kañum e ma fof onon ndendi ono fof on aadama kono fof ko mettaɗo o ko fof haade koko boni kay ene metta keddiɗo ɗum noon sowno mon kadi jiɗɗo ɓerla konngol Harouna Mamadou Diallo mbaɗa wima bisimilla jagganami kadi ɓoggol seeɗa tan mi won garɗo ene ɗum mi artema Harouna ƴeftita toon inchallah